non tigi Allah jarama Aisha Sow Senghor kanko tambi hande karallagal e yewtere holno pinirɗon ɗum noon dawal meɗen ɗimmal enen gandi en nanat rubrique meɗen konngol pular wi walla holko walla helmere pular eɗen gandi ko Baba Hammat Thiam tigi aranta en hen machallah kanko woni pulariyanke radio ngo no fewi ɗum noon Aisha Sow e kala saaha no eɗen gandi wonko siftinorto Baba Hammat ko heewi ɗum noon dokkamen yimɓe garta. Baba Hammat Thiam gorko mom Mboro Ali Sidi holko gadda hande ko pulari walla konngol eyi ko pulari kono yo boomi radio Taccan yo jaafu boomi radio Taccan yo jaafu ñogol mi haalde ɗo konngol ngol ko boomi haaldata eyi bo pular wi so mbomri soli wumi hangama yooɗi hujja ƴekiraɓe mum micro seeɗa Baba Hammat deftoɗa pular wi so mbomri soli wumi hangama yooɗi hujjaji ƴekiraɓe mum ɗum ko firtata famani de firtu firtana yonta hande o e aɗa andi wonde meɗen ɗo wiide jontaɗo yo soccoto nde wonno mooso bettat kadi neɗɗo tonni fof yo moƴƴe hoore mum so tawi a woni mbomri a resaka taw a weltindima cukagu ma ha ɗen ɗiɗi ko keptimama sa renaki sa dañi joom galle dara ƴekira par ce que ma gorko jardiɓe e debbo nde waɗa ɗum ko yiɗi ko tigui so gorko noon jardiba kay debbo mum so debbo o ñaguima hujja mum heewani rokkede hujja mum ɓayde hujja o noon ko ƴekiraɓe jeeyi sa ñaguima hujja ma poɗa hokkude ƴekiraɓe joom galle ma weltaki hen a heɓata hujja ma e kalen ɗon tan mbasen nawde bangol faami de noon ha janggo sabi haadi weɗen ko janggo so wonde werede Allah jarama Baba Hammat Thiam ɓaade hannde ko minen dawruɗa so jippima yala micro Alisa ƴeew so Baba Hammat yalti bureau muɗum jooɗi bureau yaade nder tan foñama nayi ala min mi yaafnima boomi ɗi onon kay Allah dardi woni goo on colani on gumani ala boomi Taccan kam